بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، أنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. اللهم يسر لنا أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Haray musidɓe julɓe, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, du'anoɗen Nulaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, haray ɗen wiya, haray jama on fof ko saɗi tooli meɗen ka alluwal suumaya meɗen ɗo hannde. Inchallahu, haray ka anngal juutingol, haray ko ustaz meɗen Alfadilu Alkarimu, haray woni waɗande en o darsu meɗen ɗo hannde fii ko yowndiri e alluwal suumaye. Haray ko woni titre on ko wi'ugol ko weltaare suumaye on ko ari kon, inchallahu. Haray noon, e ka anngal juutingol, en junnitay ɓe micro on, inchallahu, ɓe feƴƴana en. Haray fayda ko ɗum, haray ko 30 minutes heddii ɗo jooni, e ɗo e leere meɗen on yonde. Haray eɗen juntude ɓe, wa barakallahu fikum, wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على النبي الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, ɓaawo en yettude Allah, ko kanko ɓuri handude ko yetta kon fuu. O waɗanii en ko en waawataa mo yoɓitude, ko en anndaa neemaaji ɗin no foti. Kanko tigi o ewnii ka deftere makko, o wi'i, "Wa in ta'uddu ni'matallahi," so on limii neemaaji ko min Allah mi waɗani on kon, "la tuhsuha," on waawataa ɗi moftude, on waawataa anndugol ko ɗi jelu. Ko non le ɗi woni, en waawataa anndugol ko ɗi jelu. Ɓay non wo en waawataa anndugol ko ɗi jelu, o lanndii en huunde wootere. O inni ko o torii en, wo ko yen yettu mo tun e hoore ɗin neemaaji. Fii kala ɗi limotaako, ɗi anndotaako ko ɗi jelu. O inni, "La in shakartum," mi woondii, si on yettii lan e hoore ko mi waɗani on kon fuu, "la azidannakum," mi woondii, min kadi mi ɓeydanay on. Kono ko Allah ɓuri en yawande kon fuu, ko fii ngol yettugol mo. No heewi e aayeeje ka Qur'an, ka Allah subhanahu wa ta'ala ewnoto, o daala, o wi'a, "Wa qalilun," fanɗi haa fanti, "min ibadiya shakur," e jiyaaɓe am ɓen, ɓen ɓe hino yetta lan. Wonde o mooɓindiray ko o tagi kon fop, o inna ɗum ɗon fof no yettude mo. O inna wa kasirun nokku goo. O inna wa qalilun, seeɗaaɓe nii tun e yimɓe ɓen. Ka baŋŋe enen ka yettugol, ko seeɗa. Amma non ka boneeji, ko ɓuri heewude kon haray ka baŋŋe meɗen. Jooni non, Allah no waɗi sharti gooto, fii yo ɓeydane ko o neemin maa kon, a timminay sarti gooto ko yaa yettu mo. Sa inni, "Alhamdulillahi, mi yettii Allah ko o okki lan gite," o ɓeydante cellal majje. Sa inni, "Alhamdulillahi, Allah mi yettii ma ko o okkor ma nanɗe," o ɓeydante. Neemaaji ɗin fuu ko non. Ko ɗum yettugol ngol, karamokooɓe goo no wi'i ka alhamdulillahi, wo ko hamduji nayi woni ɗon. Hamdu arano on, ko hamdu qadimin li qadimin. Ko kanko Allah mo maraaka fuɗɗi, maraaka haaɗi, ko kanko adii yettugol hoore makko. Parce que ko kanko anndini en hoore makko. Ko ɗum sahaabaajo gooto, woɓɓe ino ko Seydina Abu Bakr, ɓe lanndano, "Bima arafta rabbaka?" Ene, ko honno anndirɗaa joomi ma? O inni, "Araftu rabbi bi rabbi, wa lawla rabbi ma araftu rabbi." Mi anndiri joomi an, joomi an. Sinaano joomi an, mi waawataano anndude joomi an. Sinaano kanko yeetino en fii makko, en waawataano mo anndude. Ko ɗum non ɓe inni ka alhamdulillah, mawɓe men ɓe fira e denndaangal yettooje ɗen fow, lillahi, ko Allahu woodani. Wono yettore aranere nden, ko kanko mo maraka fuɗɗi, maraka haaɗi, ko kanko adi yettugol hoore makko, ɗum no wi'e hamdu qadimin li qadimin. Yettore ɗiɗaɓere nden hino wi'e hamdu hadisin li qadimin. Ko honde woni nden ko taga kon, ko fuɗɗi kon. Nane nde ɗa o maraka o fuɗɗi, o maraka o haaɗi. Amma no yettore ɗiɗaɓere nden ɗo, ko fuɗɗa ɗo on. Ɗum ko Adama alayhi salam, o yetti on mo maraka fuɗɗi, ɗum ko Allah. Ɓay Allah waɗi ruhu on e makko, o iluno. Ɓay o ili ko o wi'uno, "Alhamdulillah, mi yetti Allah." Nde ɗo woni yettore ɗiɗaɓere nden, inde wi'e hamdu hadisin li qadimin. Yettore tataɓere nden ka alhamdulillahi ɗon, ko hamdu qadimin li hadisin. O Allajo bajjo, seniɗo, wawɗo mo ronkata, mo maraka fuɗɗi, maraka haaɗi, o yetti kanko tigi ko o tagi kon. Ɗum ko Annabi Ayyub alayhi salam. Woɓɓe ɗo inni ko Annabi Dawud, o inni wo ni'mal abdu. En mbawo moƴƴi jiyaɗo honno. O manti mo. Ɗo ko Allah woni ko yetti ko o tagi kon. Yettore nayaɓere nden ko hamdu hadisin li hadisin. Ko taga kon kadi yettindiri hakkundeji muɗum. Si Oustaz jagiteɗo, ƴettiɗo jon 10 euro okkilan ɗo, min nayɓe Oustaz albarka. Ɗon ko enen ko taga kon woni ko weltondirani, ko enen yettindiri, ko enen woni ko onno weltondirani. Ɗa ko tagaɗo on adi yettude hoore mum. Ɗiɗaɓun ɗum ko taga kon yetti mo. Nayaɓun ɗum kanko taguɗo on o yetti ko o tagi kon. Jowaɓun ɗum enen taga ɓe yettinirɗen hakkundeji meɗen. Jon non ɗeɗo fuu si ɗe moɓondiri ko hombo jeyi, ko lillahi rabbil alamin, ko Allah goto woni ko jeyi ɗum ɗo. Ɗe yetta oɗo e nemaji makko ɗin, toroɗen mo kadi yo duuminan en. Ɓawo ɗum ɗo juulen e o wiyeteɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuliraɗo tawata ko yurmede wonande tagefo ngon, wano Allah daaliri non, "Wa ma arsalnaka", min nulirari ma dey, "illa rahmatan lil alamin." Sina yurmede wonande tagefo ngon. Tagefo ngon ɗo non, yimɓe ɓen wo, jinnaji ɗin wo, hay kulle ɗen fof, nelaɗo ko nelira ko yurmede wonande tagefo ngon. Qissa goto mo anduɗon, qissa lolluɗo. Goɗɗo no jogino ngeloba e nder Madinatul Munawwara, tawi non o ronday ngeloba man, woɓɓe ni ko ngeloba, woɓɓe ni ko puccu. Almuhim, o ronday ma ɓuri ko ma naɓata kon. Ma ɗum o ala ajjude ma ba fowto. Ko ɗum sitorɗen Allah, yo Allah yaafo mawɓe meɗen ɓen, mawɓe Fuuta Jalo. Si tawi no remiraynoɓe nayi ɗin fof, si ɓe remino haa midi yoni tun, haray ɓe accitiɗi nde ñande. Lutti janngo kadi. Jon non tawi oɗo, o ronday ngeloba man ɓuri ko mba naɓata kon. Mba ala e fowtade. Mba nawyi kadi. Mba ari mba wulliti ka Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Mba ari, mba yewti, mba sowndi Nelaɗo ka juulirde, Nelaɗo kadi nani. On say Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam landi ene ko hombo jeyi mba ngeloba, ɓe inni ko kaarijo. Ɓe inni nodda nelan mo, ɓe noddoy jom mabba mba ari. O ari. Ɓe inni haray kunkullun ɗo, ngeloba ma mba wullitiki e hoore ma, hiɗa rondude mba ɓuri ko mba naɓata kon. On say Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e riwayaji go ɓe inni wo si tawi o accay, ɓe soodita mba e juuɗe makko. O inni o waɗi riba kankan li wajhillah, nokkuyel go ɓe inni Nelaɗo sooduno mba hande kadi, hoynani mba hande kadi, tawi duuɓi mabba on towi. Ɗum ɗo ko rahmatan lil alamin. No tawa e mu'jizaji, ko wiyete ko miracle ji Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, sifa ɗum ɗo. Eɗen andi no woodi toon buy miracle ji ko Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗi, ko tawata hakkille ma ko ya jaɓu wonde ma pellet waɗi. Sifa muɗum kadi hunde wotere, Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ñande goo ɓe ƴetti koccuuje, koccu. Ɓe waɗi ka sooke ho maɓɓe ɗo, woɓɓe ni ko njaarendi. Koccuuje ɗen hiɗe ka sooke ho maɓɓe ɗo, ɗe subbun hini, ɗe wi, "Subhanallah." Wonɓe ka nder jaami'u ɓen fof nani. Ɓe ƴetti ɗi, ɓe feƴƴini e sookeeje Sayyidina Abubakar, ɗon kadi ɗe subbun hinni. Ɓe feƴƴini ɗi e sookeeje Sayyidina Umar, ɗon kadi ɗe waɗi subhanallah. Ɓe feƴƴini ɗi e sookeeje Sayyidina Usman, ɗe subbun hinni. Ɓe jonnoyi ɗe Sayyidina Aliya, ɗe subbun hinni kadi. Sahabajo njowa ɓo on wooka riwaya, ɗe fanki buɗe hande kadi. Ɗe subbun hinnaaki hande kadi. Karamokooɓe goo ƴetti ɗo, ko ɗo holli ko ni khilaafa on wontirta ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko ɓee ɗo woni ko lontoto ɓaawo faatagol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Woniri nolle kadi, hay si ɓe innaano si mi maayi ko Abubakar, si Bubakar maayi ko Umar, si Umar maayi ko Usman, si Usman maayi ko Ali, kono no ardiri ɗo ni, ko ni kadi woniri ɓaawo faatagol maɓɓe. Nde ɓe lanndanoo kadi yimɓe ɓen fow ko hombo ɓuri moƴƴude ba'da nabiyyi hazihil umma. Si feƴƴi annabaajo ɗee ɗoo mofte, ko hombo ɓe wi'no? Wo ko Abubakar. Wo si annabaaɓe ɓen fof feƴƴi, nelaaɓe ɓen fof feƴƴi, alaa hay e gooto ɓurɗo moƴƴude Abubakar ni Siddiq. Ɗum non ala mazhabi ahli sunna wal jamaa. Ko oo ɗoo ni. Ko naatidoyayɗo aljanna ɓuri 700,000 ko aldaa wo e hasboore. Yo Allah tawnu en e maɓɓe. Oo ɗoo, ɗum ɗo addi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Oo ɗoo non ko ya juule e makko bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma, foofaango e artiraango. Fii honɗum alaa tefanoyayɗo goɗɗo yawmal qiyamati ɓuri khayru khalqillah ɓurɗo oo ɗoo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe weltoytaako fodde aaden gooto e mofte maɓɓe ɗen hara hino ka nder yiite jahannama. Yo Allah okku en aljanna bila hisabin wala iqabin sabiqin ya rabbal alamin. Yo Allah okku en aljanna ko aldaa e hasboore, ko aldaa kadi e lette adiiɗe. Sabu no woodi lettoyteeɓe haa ɓe yaltinoyee non ɓe naɓee ka aljanna. Amma no woodi woɓɓe goo ko si ɓe hewtoyi gaɗa siraate, ɓe inna Joomi amen, a yetno men fii darngal, a yetno men fii siraate, a yetno men fii peese. Honto ɗum woni? E naw ɗum fof on acciriino ɓaawo ga. Fii honɗum? No anndirɗen non ɗee juuɗe ɗe o kolli ɗin fotata, ko non kadi jamaa fof fotata ka wakkilaare. Jooni non mawduu mo wonɗen yewtude fii muɗum wo ko welo welo fii argol lewru suumaye. En ɗo fof eɗen welti. Alaa mo weltaaki e meɗen ɗo. Kono weltaare nden feeñirta non, ko ɗum ɗo woni ko serti. Wano ni jooni alkamisa feƴƴuɗo ɗo, en fottaano e o leer ɗo. Ka wonɗen ɗo ni ka juulirde ɗo, hiɗen waɗde alluwal suumaye. En fottaano. Ko fottini en ɗo, o jamaa ɗo fof seeni. Tawata hay woɓɓe heɓaari ka juula, ko fii weltagol argol o koɗo, koɗo tedduɗo. Ko tawata mo bee hino yeli, salafu saalih, moƴƴuɓe adiiɓe ɓen fow, lebbi jeego haray hiɓe toraade Allah, yo Allah tawnu ɓe suumaye. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allah tawnu men lewru suumaye. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe ko ɓe maakayno, honɗum ɓe torotono, honɗum, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allah, mi torike mi waɗan men barki e lewru Rajibi, waɗana men barki e lewru sabbordu suumaye, Allah, men torike ma tawnu men suumaye. Ko ɓe wullaynoo fii muɗum kon, ko haa yo suumaye tawɓe. Si tawii ɓe kan, kamɓe on ɓe wakkiloto haray gollugol hannde kadi fii yo ɓe tawe e rinɗinaaɓe ɓen e naatugol e nder yiite jahannam. Golleeji waɗetee ɗin fow e nder lewru suumaye, a waawataa ɗi waɗde ɗi fow, golleeji moƴƴi ɗin. Kono e nder ɗi waɗeteeɗi ɗum fow, wata ronku hay e gootun kun duumiɗaa e muɗum, waaway ko wonde sabu fii ya rinɗine naatugol yiite. Hadis gooto, wo walillahi utaqa'un minan naari wa dhalika fi kulli laylatin min Ramadan. Ñande bee Allah no mari groupe moolanaaɗo ɓuri 70,000. Innanooɓe ɓee ɗoo onon on yahay yiite. Ñande bee ñande o heɓay wano a ɓen ɗon rinɗinaaɓe inna jooni men firti on yahataa ka yiite ka aljanna. Wota ronku taweede e ɓee ɗoo ñande bee ñande e dewe ko waɗetee kon. Wakkilo hoora, wakkilo naafa, wakkilo itta sadaka, wakkilo huntina hooruɓe, wakkilo ufinoɗaa ka juulirde, wakkilo waɗa umra si feere hino woodi, wakkilo jantoɗaa innde Allah, wakkilo juula e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wakkilo waɗa istighfar, wakkilo waɗa ko wiyetee kon zikr, wirdagol, wakkilo ɗiggana neene e baaba, wakkilo jokka enɗan, wakkilo hiwragol taƴiiɗo ma, wakkilo moƴƴagol e boniiɗo e ma, wakkilo kadi muññagol on tooñuɗo ma. Ɗii ɗoo fof ko moƴƴereeji seeɗa tawata watteeɗi e nder lewru. Kono wota ronku ɗii ɗoo fof. Jooni noon Nelaaɗo sallam maaki wo ko sa ronki ɗii ɗoo fof haa suumayee on yehi, tawi hara hiɗa luttidi e bakkaatu, ko ɗoo noon ɓe maakunoo Allah yo oo ɗoo luttoy ka nder yiite jahannam. Jibril wi'i amin, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi maaki amin. Sa waawataa jooni huntingol hooruɗo ɓay a mara, kono ƴettu deftere Allah nden jannga. Kala farilla gooto mo waɗɗaa e nder lewru suumayee, no fota wa si tawi ko farillaaji 70 waɗuɗaa harana e nder lewru suumayee. En juuli ɗoo jooni alansara gooto, hannde woni 2 suumayee. Allah winnante baraji wasa juuli alansaraji 70, 70, inen 70. Jonno sa heɓiri hay so waktuji ɗin tun, hara a heɓi buye nder nyallal ngal. Sa jangi alif goto ka nder lewru sumaye ɗo, na 10 winnante ɗa, ko 70. Jonno so heɓi hay say ko inna atayna nyande be nyande heɓuɗa, aray fanɗa, fanɗa. Inna atayna on tawi ton kalfe ko fanɗi wo kalfe 20 e goɗɗum. 27 telen ɗon. Joni noon halfere wotere ɓe halfere wotere, sa heɓi ɗon 70, haray buy heɓike. Na fere kan sai ko juusu amma fu, ma tabara fu, ma ɗum a tippa e Qur'an e nder balɗe tati. No woodi woɓɓe ni, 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 ɓe heɓi khitma goto ka, ɓe tippini nde wotere taw. Woɓɓe ko balɗe ɗiɗi, balɗe ɗiɗi, woɓɓe ko balɗe tati, balɗe tati, woɓɓe ko balɗe joyi, woɓɓe ko balɗe 10 be 10. Ko non kadi aljanna on to kadi, ko tabagatu, ko darajatu kadi, hande kadi. Joni e nder ɗiɗo fof wakkilo, an kadi ɗo heɓu gokku, ina min kadi ɗo, inchallah, mi soodoye pake goto tamaro, mo 7 euro, ma mo 10 euro, hara ko ɓurɗe moƴƴude ɗen, mi adda mi joɗɗina ka jaami'u ɗo, miɗo tori Allah yo huntotoɓe ɓen hawru e on ñamete an ɗo, mi heɓa baraji huntinɗo horuɗo. Goto e men rongata ɗum ɗo ɗo. Adda mo joɗɗina ɗon fanka buɗe hara hay goto yi'anama. Gollitira ko Allah wi kon, "Innama nuti'imukum ko li wajhillah," ko fi Allah. "La nuridu minkum jaza'an wala shukura." Hecci hanki goɗɗo no ari laaken ka juulirde meɗen non, o addi ndiyam. Hara ko ndiyam ɓurɗa e welde ɗam wiyeteɗam montagne. Palet wi ngi men tippin non, ha hay menen tippinaɓe ɓen tigi tawi men ronki hande kadi. Joni noon andi ko ɓuri moƴƴude e sadaka fof wo ko yarnugol ndiyam. Ɗan ɗon ɗan yarete ha suuma e lanna, continue non hara hino yarede. Imagine noon ko njelo yarata ɗon e bouteille hun gotun ɗon taw. Taƴira ɗum ɗon. Ɓira kam wolatake, tamaro kam wolatake. Ɓeɗo ko honno faala? Ko aljanna. An kadi e min mo be meɗen, balil insanu ala nafsihi basira. Mo be men non andi ko jelu mari e kontu mum fewndo ɗo. Est ce que hiɗen mari garanti suuma e on lanna e hara ɗen lutti? En mara on garanti. Jon non ko tawma ɗo kon ɗaɓɓo ɗo aljanna. Karamo ko ɓen ko enta ndu lewru wo ko shahru tijarati ma Allah. Ɗo yiye tun ndaren Europe ka wonɗen ɗo, si tawi solde waɗama, yaho Rinef ɗo ndaro yimɓe ɓen ko ɗuuɗi. Ɗuytama. Ɗo kadi Allah waɗi solde on. Solde ɓurɗo mawnde mo Allah waɗani en e oɗo ko dumbugol seytaneji ɗin fof taw. On, son ari ɗo subaka. Hande mi ari laaken ka subaka, ka couloir hu mi juuli, wallahi, ka couloir hu yaasi. Mi juuli. Hakke ko yimɓe ɓen heewi. Jaka yo ko honɗum woni en ala arde waktuji ɗin ka jami'u, ko par ce que seytaneji ɗin ala accude are. Fisi goɗɗo waalike o ɗaanike, seytane Iblis a wara yo haɓɓa ma kaɓɓi tati. Kaɓɓi tati o haɓɓa ma ha yora ken, o ƴawalɗa. Si fini bimbi tun a jantike indi Allah, "Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Alhamdulillahi allazi afani fi jasadi wa radda ilayya ruhi wa azinani bi zikri." Ha, a itiki ha kaɓɓol gotol firtike. Kono landani no lutti ɗiɗi. Forsa ɗon kadi, forsa ɗon kadi ha yaha salligoyoɗa. Seytane ko taga ko e yiite. Ko ɗanninta yiite wo haray hande kadi ko ndiyam. Sa salligiki hande kadi, a firti kaɓɓol gotol. Kono landani a luttiri gotol. Sa yahi a juuloyi hande kadi, haray a firti ɗi tati non, nyallal ngal fof a wonay hande kadi ko insanu nashid. Haray ɗa softi. Ɗum ɗo hina an, hina min, hina karamokojo wona hay e goto, sina sa walike a haɓɓite ɗiɗo ha yora. Jon ɗon nyande immiɗa, juuluɗa e leer no haniri o wo, hara nde nyande ko an gañi. Si tawi noon ko nange ngen findinirma ka fenêtre, andu nde nyande ko seytane woni ko gañi. Jon noon seytane on, himo dogira e ɓandu bani Adama, wano andirɗen noon ƴiƴan ɗan kadi dogirta e ɓandu bani Adama. Si tawi ƴiƴan ɗan hino daro, wawa wurgol, ko noon kadi seytane woni ko o selirayma, ha nyande ɓe inni ƴette niɓɓi. Imamujo goto e imamuɓe, woɓɓe ni ko Imamu Ahmad, rahmatullahi alayh, ha ka o fatoto ɗon, himo gerdude e seytane. Si tawi noon ɓeɗo ɓe gerdini, fa ma baluna nahnu. Enen haray ko honɗum sikkuɗen? Ko yeru ko wakkiliɗa o arɗa ka jami'u ɗo. Haray mo be men hino faala. Kono a fokkite ɗum, si tawi ko wonɗo wadde business, mi yahay ɗo tun joni, mi wasa ɓe noddalam. Ronka arde sabu ɗum ɗon. Si tawi ko wonɗo e magasin hum muɗum, no gasa mi sokay ɗo tun client ɓe, ɓe ngara, ɓe luttalam, ɓe yaha ɓe soodoya ɗon, ko ɓe ronka artirde ɗo. Si tawi koye wonɗo e gollude, si mi acciti mi yehi juulo e gongo, no gasa patron on o yaltinala. Koye ɗin tun wonta ka hoore ma. Hina an, hina o to, ko ndu wiyetendu seytaneru, alayhi la'natullah. Ka o wondirno ton, wala udillannahum. Mi majjina e fop. O ino illa ibadaka minhumul mukhlasin. Sina seeɗaɓe ni e jiyaɓe makko ɓe. Ndaare no wonirɗe no ni fewndo ɗo ko foti ɗo. Ndaaron non ko wona gerde ɗo fof, malgré Allah jogike seytaneji ɗin, kono no woni e yaarde ɗo jooni, aroye ɗo 10 suumaye. Aray ɗo hara ɓe fuɗɗike julde, a heɓay ga saffa yeeso ɗo. Fiyo ɗum hara ndi fuɗɗike dartaade hannde kadi, tigi tigi o wakkilotako, o jama ɗo fof rinɗine. Jooni non ko en wakkilo e ɗum ɗo, yo Allah dandu en fuu meɗen suumaye arde haa o yahara ɗe luttude e bakkaatu. Sa wawaali kum poyen hum wowla kon ɗa, wakkilo ngel ɗa. Sa wata janngude Qur'an, ƴettu jikirol ngol, "Astaghfirullah wa atubu ilay." Hara ka wonɗa o, ka wonɗa hiɗa jogii ɗum. Jooni no waɗa jikiro e jooni, hara jooni ko hurundaare. Ka wonɗa o a jogoto. Sa ronki ɗum no waɗu salatu ala nabi, juula e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. A ronkata ɗum ɗon. Sa wawata ɗum ɗon fof, wi subhanallah. Si ɗum ɗon fof a wawata, fiɓu ka ɓernde ma, Allah mi torike ma kala waɗɗo lan goɗɗum. Foti hara o tewi, ma o falju, ma o anda. Allah min waɗa ɗo on mi tori, mi yaafike mo on tigi, an kadi Allah mi torike ma yaafo mo. Hara e waɗi ɗo gollal molnanga. Goɗɗo ko sabu ɗum ɗo pet heɓirno aljanna. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Aaden aljanna tawa en jooni, aaden aljanna tawa en jooni." Laabiji tati ko aaden gooto woni ko yone yaltude. Sahabaajo gooto jokki mo, ɓe ndaaro, ɓe tawi hay huunde o alaa waɗde golle spécial, na naafugol jamma, na janngol Qur'an, ko woni o waalotaako sina o fiɓay o anniye ɗo. O inna Allah, ɓay ko min woni ko waɗa. Min waɗa ɗo, mi yaafike kala waɗɗo lan, o falju, o tewi, o annda no gerdiri o, haqqe makko on, Allah mi torike mo wata nangiroy mo ɗum ɗo yawmal qiyama. O waalo o ɗaano. Sabu laaɓugol ɓernde makko nden, Allah okkiri mo. A ronkata waɗugol ɗum ɗo. Fii kala hino metti fii. Inna ɓay men fottu ɗo, ko pino avion woni ko fottindini men ɗo. O sikkay ɗo, men naɓay haa men ɓaaroya. Alaa ka ɓaaroyto ɗon. Hay honto ko alaa ka ɓaaroyto ɗon, sina ka yiite jahannama. Yo Allah on dandu. Ko ɗum no tawa e nokki barambuɗe tati ka mi darnita yewtere an nden ɗon, naatiroyta ɗen sina yimɓe tato. No metti heɓude. Ka waajagol fewndo ɗo ni haray no welani law wowlugol. Ko honɗum woni ɗum? An tasila man qata'ak. Nde jokkotoɗa on taƴiɗo e ma. Ɗum wela fi. Sari a tawi mo ko ba o inni mo, "Assalamu alaikum." O kiiɓo o fewtira to. Ya heɓoy courage janngo kadi ara fillitoɗa, welata fi. Wo ɗimmo on, wa an ta'fuwa amman zalamak. E nde yaafoɗa on neɗɗo tooñuɗo ma. Tooñeede hino satti. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no tawano e duwaaji maɓɓe ɗi ɓe janngayno ɗin nde ɓe yalta, si ɓe inni, "Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah." Ɓe ɓeydayno hoore ɗon, "Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla, aw azilla aw uzalla, aw azlima aw uzlama." Allah, miɗo mooli ma, miɗo yaltude ga, miɗo mooli nde mi tooñoyte ma nde mi tooñata. Allah kadi o inni yiɗa ɓen tooñooɓe. "Inna Allaha la yuhibbu zalimin." Ko ɗum o inni wo, "Wal kafiruna humu zalimun." O innaari, "Az-zalimuna humul kafirun." Ko heeferɓe ɓe woni tooñooɓe ɓen. Kono so o inno kala tooñoowo ko keefeero, haray no fanɗi fewndo ɗo wonno e nder diina. No metti heɓude moƴƴa. Tammo on kadi ko ɓuri mettude waɗugol ngol, "Wa an tuhsina ila man asa'a ilayka." E nde moƴƴotoɗa e on neɗɗo boniɗo e ma, o bono e ma few, anda pellet o te pas o boni e ma. Fii tun ɓay Allah ɓurnima e dow makko. Ka o yaari o ko fii bonnugol ma inde, a anda kaari, ko ni e ni e ni e ni e ni. Inde ma bonde tun, o wowlata. Humpitoɗa ɗum ɗon non, an moƴƴoɗa e makko. E, ɗum no weli wolde, kono no wela wadde. Kono sa wawi wadde, ko ɓe ɗo noddoyte yawmal qiyamati ala ru'usil khalaiq. E hoore tagu ngun fop, ɓe ina kaarijo e ɓi kaarijo, kaarijo e ɓi kaarijo, on wanno sabu ɗum ɗo, hande naate aljanna bila hisabin wala iqab. Yehe naaton aljanna. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki e hadis, wo laysa ash-shadidu bis-sur'a, innama ash-shadid allazi yamliku nafsahu indal ghadab. Wo laataaki ko wiyete jambaaro, jogiiɗo doole, on piyeyɗo kala mo hendi. Na woni doorɗo, na an l'islam o manti. Ɗum ka maydanul ma'araka. Ko woni jogiiɗo doole tigi, wo ko allazi ko on yamliku nafsa, wawɗo jogaade hoore muɗum. Honde tuma? Indal ghadab, sanga o hattini e seytinde. Ɗon ko ange seytaane woni e gollude. Hara a jaɓaani seytaane wowlinoma, ko a haanano wowlude. Hara a ninsay si seytaane on iwi e ma. Hara a jaɓaani waɗugol kuugal ngal ninsoyta tuma gaynuɗa seytaane o gayni iwde e ma. Sa wawi contrôle de ɗiɗo ɗiɗi, l'islam innima bravo, félicitima, an ko a ɓiɗɗo gorko. Ko ɗum si tawi ndaare mise ɗiɗi ɗi mi heewi jonnugol, Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ka ɓe maki on, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Nyentinal labangal. Nde ɓe doguno Makka, ko hakkunde bappiraɓe maɓɓe, e fami maɓɓe jeyɓe ɓe ɓen tigi, ko kormo ɓe lawori e nder Makkatal Mukarrama. Ɓe hewtoyi Madinatul Munawwara, ɓe heɓoyi doole. Ɓe ari ɓe moɓindiri yeru luttunoɓe ɓen fof nokku ngotum ɓe joɗɗini. Bi ma'ana on ko fempe ɗo, on fof mon hande. Tawi goto wata wolde hay hunde. Kalima, "Maza tazunnuna anni fa'ilun bikumul yawm?" Enen, kon ɗum sikkuɗo min kay mi watta toon hande. Andi te nyande falno non ardo law warde. Mi dogi, mi suuɗi, mi lawori ɗo kormo. Hande non Allah jonni lan doole e hoore mo. Si mino faala mi yeeye, si mino faala mi maccindina, si mino faala mi sokay, si mino faala mi hirsay, si mino faala mi lettay on. Ko mi faala o mi watta on. Kamɓe tigi ɓe gerriti. Ɓe inni, "Akhun karim." An ko a siɗɗo amen tedduɗo, wabnu akhin karim. Ɓi tedduɗo kadi. Ɓe yeggiti ko ɓe wonno, ko ɓe inni sha'ir, wo ko yimowo. Ɓe inni no ko majnun, ko feetuɗo. Ɓe inni no kay ko kahin, ko mbile, ko ndure, ko ɗum ɓe wonno. Hande no ɓe inni ko a tedduɗo, ɓi tedduɗo. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko honno ɓe maaki kamɓe, "Fazhabu, yehe, fa antumu tulaqa." Ko no woni yaafaɓe, min mi yaafike on. Hay hunde mi yettotako on. Enen kay ko ni haniri, no weli wowlde ɗo mi fellito, kono wela wadde. Kono si a wawi wadde, andu Allah kadi o yoɓoyte joddi, ndi o yoɓari hay e goto sina sifa on waɗɗo ko waɗɗa kon. Yo Allah arsike en wawugol waɗugol. Wa akhiran, musidɓe julɓe tedduɓe, misal ɗimmal ngal mi jonnata ngal, ko misal neɗɗo mayɗo o tawata o wonari julɗo. Moyen fof wanduɗen fimo. Ala mo nanari, ma jangari histoire Nelson Mandela. Plus de 27 ans, himo soka, himo lette. Fii yo leydi makko ndi, yimɓe makko ɓen hettu liberté maɓɓe. Ɗum ɗo, ko ɗum ɗo sonjinomo, na fii makko kanko tun. O liti ɗum ɗo, Allah waɗi o luttari e nder muɗum. O liti ha Allah subhanahu wa ta'ala woni ballo makko, o yalti. Ɓay o yalti hande kadi, o hendi laamu ngu hande kadi. Tawi ko woni e nder Afrique du Sud fop hande kadi ko faala o, o watta, kan kadi. Mo faala o nangay sokunoɓe mon fop o hirsa, ma o soka ɓe, ma o letta ɓe ka ɓe lettunomo ɗon. Kono o waɗari ɗum ɗon. Nde o jooɗino ka palais, premier plat makko on ka palais présidentiel, ko lettunoɗo mo, sokunoɗo mo ka kaso ko on o invituno. Mandela le wona o julɗo. Na o julɗo fof. Kono ko heɓete ka aduna ɗo kon fof o heɓi. Ko mankannomo ko so wiwno honno. La ilaha illallah. Haray no timmanimo, haray o heɓino aduna, o heɓi laakara. So naati ka nder réseaux sociaux ji, wowlay ɓen fof, feƴƴuɓe ɓen fof, Mandela tawete nder ton. Ko ɓuri fotude kon fof labine, kon ko o sonji fof plus de 27 ans, o ƴetta laamu ngun kadi, o waɗa mandat goto pet duuɓi nayi. O inna min faale an on timmi. Hadafu an on, ko mi faalano, koyo macca ngan ka ko arcu. Mo be hetta liberté muɗum. Mi jonniti. Sina si mo faalano mo wonno wadde Afrique du Sud hara ko royaume. Jama on fof jaɓa kadi ɗofto ɗon kadi teddina ɗon, sabu ko liti kon fii leydi makko ndin e yimɓe makko ɓen. Kono o waɗaari ɗum ɗon. Faandu ko faandino kon, o hunni ɗum ɗon kadi. Sabu na a anndi goɗɗo wo, honde tuma o heɓi jawdi. Miskin leyga a wata mo sifaade fodde o mara ɓaari jawdi. A anndi goɗɗo wo, na fewno ka o laama ɗon, ko nyande o laamoyi. Nyande o laamoyi hande kadi. Hara ko intime ami, wano min e koto an ɗo. Nyande won ɗo président ɗo jon tigi tigi on, téléphone am o ƴettata few. Fiw. On nana eno woɓɓe no inna no, si goɗɗo laamike ni, takko makko ɓe fof ko waru ɓen ɗon, sina ɗum wata laamaade. E mbaɗum ko faljere honno. Faljere mo, ko ɓen non handa ɓannitude, si tawi ko fi Allah woni ko laamorɗa. Si tawi hara ko fi Allah, ko ɗum handa wadde. Goɗɗo nyande o laami o, sa sifoto goɗɗo kadi ko tuma setodu ɗon. Sa sifoto goɗɗo kadi ko tuma jawdi yani hakkundeji moɗon. Si jawdi yani hakkundeji moɗon, on seedi e hoore jam. Sonnaajo yani hakkundeji moɗon, on seedi e hoore jam. Haray hiɗa wawi nde kaarijo ko moƴƴo. Si tawi hina ɗiɗo, haray ko ya habbo taw seeɗa. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, en torino Allah yo Allah tawnu en suumaye, o tawni en suumaye. Yo Allah arsike en wawgol horugol ngol e naafugol ngol. Kala moƴƴere ko woni e nder lewru suumaye, yo Allah on waɗu geɓal ɗe geece tuuliɗe ɗo. Kala kambaji ko woni ton, yo Allah on dandu en, danda kala julɗo, danda ɓe ngureji meɗen. Mi toriki Allah o holli en fuɗɗode nde, yo hollu en kay timmode nde. Kala mo o tawnaari e julɓe ɓen fop, yo Allah taw Allah ƴettitimo, Allah yaafike mo so o ƴettitimo. Mi toriki Allah kala moƴƴereji ko woni e lewru suuma, yo Allah waɗu geɓal meɗen. Yo Allah tawnu en suumayeji ɗuɗuɗi. Yeru nawnuɓe, ɓe wawata horugol ɓen, yo Allah lontinan ɓe baraji ɗin. Yeru fati ɓen e nder lewru, yo Allah on yaafo ɓe. Andeji ɗin e sohlaji ɗin, mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah on ittan en. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu, إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Haray musidɓe julɓe, ɓaawo en jentaade e maaku ustaas meɗen, haray ɓe tinnike moƴƴa, en torike Allah subhanahu wa taala, yo Allahu on faamin en, enen kadi ɓeydana en ganndal ngal, kamɓe kadi ɓeydana ɓe, inchallah. Haray e ko adii mi juntude micro on, haray mi na ɓeyditugol ko ɓe maaki ɗon, haray mi anndintina tun seeɗa. Kono woni ɗum le, ko ɓe maaki ɗo kon fii jokkagol taƴiiɗo on tigi. Yo on anndi Allah subhanahu wa taala emo daali ka Qur'aana, "وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم." Wattata gaño mon giɗo sinaa wakkiliiɗo, wattata gaño mon giɗo sinaa mo Allah okki geɓal mawnungal. Yo Allah okku en ngal ɗon geɓal. Haray en weltanike Allah subhanahu wa taala, on weltanike ɓe. En torike Allah subhanahu wa taala, wano enen jooɗoɗen ɗo ni, yo Allah jaɓan en suumayee on. Yo Allah nowinan en kay feere ko heddii kon, tawni en hikka, yo tawni en feewi, ko feewi haa yeeso muɗum, inchallah. Haray miɗo waawi juntude micro on, so tawi hara no woodi taaliiji pour 2